Eɗen mbaawi wiyde ko gerngal, sabu to ordinateur makko o alaa fof ko moftaani ɗoon. Omo werli noon eeraango e denndaangal ɓiɓɓe fulɓe e fannu kala mo joomum yaari. So tawii ene sokli njooɓaari, bisimilla mum to galle makko ɗo, te ma dañ ko nawori. Ɗum noon, mbeɗa sikki tan onon fof on nanii eeraango ngo, mballondiren enen ne kadi e mawninde hono ɓe, nde tawnoo won ko ɓe njogii, kadi won ko ɓe ngoppi, kadi won ko ɓe cuusni en, won ko ɓe kolli en. Ɗum noon ko nanndi e Ndiaye Seydi Amadou en, so tawii en nanii ɗum haa jooni, ene ngara, ene nootitoo e tigre baaɗe ni, e kala sahaa, e kala waktu nde noddaa, ene nootoo. Banndiraaɓe, won ko njogiɗen, ten mbiyen heen kadi alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum noon, ndokken kelle seeɗa, haɗno rokkude mo konngol. Eyi, ɗum noon, Hammat, Allah jaaraama, a jaaraama. Mataw ko yiɗi maayɓe nguurta fof, mataw ko baaye ɓuri. Nde tawnoo ɗamini yiɗde, yiɗi heen yummum. Fulɓe noon ene keewi nde ene naata fof, walla subalɓe. Ene puɗɗoroo damɗa wura, dallalɗo wura, karta wura, kartallo wura, bani mawki malaki, ngon ñaagii ma ko teewu ƴiiƴam ñaagii ma. En njetti denndaangal banndiraaɓe arɓe e ndee ɗoo hiirde. Sabu ene wayno hiirde nde ɗeɓino gantinde. Sabu hanki en njooɗinooma kadi ndee ɗoo jonnde, mataw Allah haajaani mbaɗen ko wayi ndaa ni. E waɗi watti noon, won ko aadi mawɗo woni ɗoon. Fuuta noon, tuggude Dagana haa Demmbankaani, diwanuuji ɗi jeenayi. Woni heen ko fodde e sabaabu. Kala no njogiɗaa fodde, njiɗoɗaa sabaabu. Kala no njogiɗaa sabaabu, njiɗoɗaa fodde. Ɗo woni mbiyeten ñalɗoori Mboyi, mbalɗoori Jaangol, njabbaandi Suuna, Awa Samme, to ɓe tuɗa waɗa deeɓel, to leydi Simbo Kippel Wuro. En njetti nde ɗo fedde nde ngannduɗaa ko catal Elmina, tawi koye fedde ɓamtaare Pulaar. Ɓe mbaɗi gollal tiiɗngal. So en ƴeewi tindinoore nde tan, won ko nde jannginta. Nde holli en, so neɗɗo dañi, yo dañde banndum en. Yo dañde jonngu mum, giɗgol muɗum e enɗam muɗum. So tawi en mbii enɗam, ko duhol e kosam. Duhol ko to bannge baaba, kosam ko to bannge neene. Njonngu ko denndiraagal e cattodiigal, ko ɓee ɗoo ɓe tawɗaa jinnaaɓe maaɗa. Giɗgol ko ko pagganɗaa hoore ma ngam moƴƴinirde nguurndam ma. So a dañii wonde ɓee ɗoo. Tindinoore ɗimmere nde ko darnde ñeeño e nder renndo. Nde renndo waɗa haa gasi, ko ñeeñɓe ngoni caabule mumen. Sabu e hitaande 1235 woni poolgu Sunjata Keyta e Sumanguru Kante to Kirina. Hitaande reftunde heen 1236 woni charte du Mandeng. Ko ndeen denndiraagal waɗa, ñamakalaaji ene njeya heen. En njii no oɗo waadno e mawnum, oɗo ene ñaama, ene dañi haa aani no waɗi, oɗo waani, waasi haa aani no waɗi. Kono so wonaano ñeeñɓe ɓe, ɓe mbaawataano artondirde walla ɓe mbaawata reggondirde. Ko nii foti wonde darnde ñeeño. Ñeeño ko jiyoowo, ñeeño ko nanoowo, ñeeño ko peewnoowo, ko ciftinoowo, ko coftinoowo, ko baajotooɗo. So tawii ñeeñɓe ngalaa e nder nguurndam, ene wayi no nguurndam tegmat. Kono kadi Yaya Ndiaye ne heewi wiide so tawii rimɓe ngalaano, ñeeñɓe kadi nganat. Ko ɗum waɗi so tawii en njii oɗo jamma no waydaani, nganndee dey banndiraaɓe, ɓiɓɓe fulɓe, ɗo mbaawɗon wonde fof, nganndee oɗon njogii jatti. Won ko fulɓe mbiyata say saynde. Say saynde, jibinde heewi jibinde ɓoccoonde, ɓoccoonde nde wona dunuure walla nde wona ko wiyetee, so wonaa dunuure, wiyetee ko ɓoccoonde ngori. Ɗum woni heen hende. Heen hende watta ɓiɗɗo. Dunuure watta ɓiɗɗo. Holko ɗum firti? Yumma jibin ma, bamma jibin ma, mawnina leñol ngol ngol. En njii ko hoɗa ɗo ko sabu hoɗanooɓe ɗo, oɗo cubballo nanngannooɗo gaaci o. So memi cikkata mara ko ƴiye ma nde wonno ko an teyi. Ngannde oɗon njogii fina tawa. Ɗum ɗo so ne waɗee, ma pinal ngal artu, ma neɗɗaagal ngal artu, ma yawaare nde ustu. So a jibini ɓiɗɗo, hollu ɗum ko jeyɗa, janngo jam so a yiyaaka tan waawi jokkude. Kono mbimi so tawi yumma alaa e ɓiɗɗo haaju, ɓiɗɗo alaa yumma haaju, baaba alaa e ɓiɗɗo haaju, ɓiɗɗo alaa e baaba haaju, ɓe dañata yumma haaju. Wonaa fulɓe keewaani, wonaa fulɓe ngalaa, wonaa fulɓe njanngaani. Kono noon, yaa taw so tawii jaale mawɗe ene njahna, ko wayno Jiggo Tafsir en njehi, Ceerno Suuge en njehi, eywa, Yero Dooro Jallo en njehi, docteur Oumar Ba en, docteur Oumar Kane en, Saydou Kane en, e Mourtala Mamadou Samba Diop en njehi. Banndiraaɓe, leñol ene foti fayde. Leñol ene foti fayde. Teeleende moƴƴaani e hoore, moƴƴaani e hunuko, moƴƴaani e ngesa, ɓuri bonde ko e leñol. Ngannde ɗo so tawi jaale mawɗe ne njaha, coɓoƴƴi lomtotaako, ngannde ko baasal manngal. Ɗum noon tinɗe mbatta hakkillaaji koye mum, so neɗɗo yiyaama yo nande hoore mum. So neɗɗo yiyaama yo nande hoore mum, waylude yettoode mum ko yawde baamum e yawaade baamum. Mo yawaani baamum, yawaaki baamum, wayata yettoode mum. Ngannde neɗɗo ne jogii baaba ngenndi, ene jogii baaba miijo, ene jogii baaba ƴiiƴam, ene jogii kadi ni baaba iwdi. Baaba ƴiiƴam ko mo ndenduɗaa yettoode, yettoode nde ko renndaande. So a yettaama Sy walla Diop walla Ba, a jogii baaba mo alaa baaba dañata yettoode. So tawii alaa ko woni hakkunde ma e baaba ma jibinɗo mi, so wonaa ko woto jibini mi. Alaa ko woni hakkunde baaba ma faami iwdi woni wuro, gooto toon jogiiɗo jeyaa. So a wiyaama holko ngonɗaa, mbiyaa ko mi pullo. A wiyata ko mi bambara, a wiyata ko mi caɓaɗo, a wiyata ko mi jolfo, mbiyaa ko mi pullo. Ɗum noon so tawii alaa ko ngittanta leñol ma so wonaa ko ɗo jeyaami. Alaa ko woni hakkunde ma e baaba ma jibinɗo ma so wonaa o jibini mi. Alaa ko woni hakkunde ma e wuro ma ɗo ngiwɗaa so wonaa ɗo jeyaami. Won ko keddoroɗaa. Ɗum noon, banndiraaɓe, hono nii ene yooɗi, hono nii ene feewi. En njii ko adda ɗo ko fof ko pulaagu. Tuggude e njimri ndi, haa e ngamri ndi, haa e sormaat o, so a yii tan a heɓtan wonde ɓee ɗo ko fulɓe. Ko ɓuri hulɓinaade, mbaɗen yannge meɗen enen ken fulɓe, nodden jolfuɓe yo ngar pijanen. Ɗo ko ñen. Eɗen njogii Baaba Maal nan ɗoon, eɗen njogii Abou Djouba nan ɗoon, Ousmane Hammadine Diop, e ko wonaa ɓeen, e ko wonaa ɓeen, ko leñol jibini ko waawa limtaade. Kono ndonken kene yewten haa ngadden waɗde o jewten ko ɗum ngam ko janngo. Mbaɗen innde, mbaɗen hono noon. Mbaɗen dewgal meɗen e natti waɗde lenngi, e natti fuuɗaade, e natti mooraade, payen la case. Taw gooto men fof so tawii dewri yannge, so yalti e yannge he ko ñamloyto. Ɗum noon ko huunde hulɓiniinde no feewi. Tinoɗen, ngartiren koye meɗen, e kuufen sukaaɓe men, kollen ɗumen ko jeyiɗen, ɓe mawɓe ko jeyɗen ko janngo jam, mbaawen yaadude heen. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njettaama. Tinnoɗen noon, tinnoɗen e geɗe tati. Tinnoɗen ndenten, tinnoɗen njanngen, tinnoɗen ngollen. Ko haala ɗo ko fof ko tindinooje baɗɗe faayiida, kono mbele so tawii en njalti ɗo, njalti ɗo, eɗen njara tindinooje ɗe, alaa ko ɗo heewi heddaade. Kaari waawi haalde, kaari weli ko haalata, kaari weli ko yimata ko ɗoon haalata. Tinnoɗen, naworen ɗum, mbatten ɗum e nguurndam men, mbaawen a faami naftoraade. So tawii ɗum ɗoon waɗaama, en ndenti, ma en kule, kerseɗen, ngittenen fodde nde kaanduɗen. So en njanngii, men laamo koye men, njiɗɗi, so en njii ellaaji men ngitten. So en ngolliima, ko ndeen mbaawaten dañde. Mo gollaaki ɗaminto, so mo ɗaminɗaa rokku ma hitaande walla bottata, so feni a haalataa. Ɗum noon, yiɗde hoore mum haa tabita koye timmal, fasnaade ngenndi mum haa sella koye neɗɗaagal, reende ganni mum haa sina ko cagataagal. Neɗɗo waawi yiɗde hoore mum haa tabita, fasno ngenndi mum haa sella, reena ganni mum haa tawi anndaa hoore mum. Neɗɗo mo anndaa hanki mum, neɗɗo mo anndaa iwdi mum, neɗɗo mo reenaa pinal mum, waɗa lekki ki alaa ɗiɗi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.